Alaykum bandiraɓe yeɓoɓe as the comedy donc hande jiɗim tan ko kettan Bébé Isha ɓe on ko noon ɓeyde abonnéji ɗi ɓeydon commentaire uji ɗi inchallah mini min ɗo rien que pour weltinde moon inchallah Bébé Isha on ko haali Bébé Isha on mbiɗa ɗo ne min mbaɗata ko wona daranade leñol Pularr kala ko min mbawi wadde hen inchallah min min dari pour watti ɗum ɓeɗo durde Bébé Isha ko pullo jeeri walla ko pullo ɗum eyi min noon komi pullo jeeri Aissata Ousmane Alpha Coumba jeeri Mayram Niammaro Sambe a taƴi askamo mi taƴani jokku mita ko kala ko gonda hoɗa Tata Ousmane Alpha Coumba jeeri Mayram Niammaro Sambelal Bukar Ali Ili Bana on haldata monɗo min komi pullo jeeri komi juddo jeeri noon way machallah min ekko no fewi mbiɗa andi on beltima fami ko pullo jeeri bawɗo askinde hoore mum kadi bawɗo andinde hoore mum donc ɗum foof koye Pularr donc oɗon jetti wadde abonné ko wiyon ko kadi mbaɗen commentaire